Kitaabu 5, baabu 4, faslun 4, baabu 5, faslun 4, darsu 7, ka Minhajul Muslim. Rabi'an, nayaɓun, ahkamuhu, ñaawooje mum ɗen, ahkamu sulhi, ñaawooje sulhu, hiya ko woni ɗum. Awalan aranun ɗum, as-sulhu ko waɗugol sulhu ala shay'i, e dow huunde, al mudda'a, wullitaande nden e hoore mum, bi khayril akhdi minhu, ko aldaa e hendagol nde. Kal bay'i, kono yeeygol, fii ma yajuuzu, e nder kon ko dagotoo, wa ma yamtani'u, e kala ko sakkotoo e muuɗum. Wa fii saa'iri ahkaamil bay'i, e nder denndanangal ñaawooje ngeengu ɗin. Minar raddi, immorde e ruttugol, bil aybi, ayibe, wal khiyaari, e suɓagol, fil ghabni, e ko wirni, wa shaf'ati, e tefugol waɗa intervention, fii ma la yuqsam, fii ma lam yuqsam, e fii kon ko tawata senndotaako. Falaw idda'a, si tawi wullitike, shakhsun, neɗɗo, ala akhara, e dow goɗɗo goo, daaran, fii galle, fa salahahu, o waɗidi e makko sulhu, négociation, bi thawbin, sabu hendagol conci, wastarata alayhi, o sartinani e makko, alla yulbisahu fulanan, kono non wonaa yo ɓornu ɗi kaarijo dey, hoore ko mi jonna e ma kon conci ɗin, naa yo kaarijo hendo ɗi. Lam yasihhu sulhu, haray ɗum sulhu on sellata. Li annahu, sabu ɗin ɗon conci, yakunu, ɗi waawi, kal bay'i, wano ngeengu. Si tawi woni a yeeyi goɗɗo, a waawata mo sartinande ko ni warrata ko yeeyiɗaa mo kon. Id, ko nde tawno, ida sturita, si tawi woni sartinaama, fihi, muɗum, shartun, sarte, makhillun, sortiiɗo, bil aqdi, e nder ahadi ndi, haray ɗum ɗon bonay. Walaw idda'a, si tawi woni o wullitike, alayhi, e hoore makko, dananiira, fii mbuuɗi, haalatan, e alhaali goo, fa salahahu, waɗidi e makko négociation, bi darahima, fii hettugol dirhamuuji, muajjalatin, waɗaaɗi lajal haa e date anndaaɗo. Lam yasihhu, haray sellaali, as-sulhu, sulhu on, li anna sarf, sabu non no waɗugol devise ngol, yushtaratu, no sartina, fihi, e muɗum, al qabdu, jaɓugol tama junngo e junngo, fil majlis, e nder jonnde wootere. Walaw idda'a alayhi, so tawi o wullitike e makko kadi, bastanan, fii ngesa, fa salahahu, o waɗidi e makko négociation, bi nisfi daarin, fii jonnugol mo feccere galle. Fa inna sharika, haray no kafidaa ɗon, fi daari, e galle ɗe, lahul haqq, hino woodani mo droit, himo mari haqqe, fil mutalabati, e ɗaɓɓugol, bi shuf'ati, senndaneede, fi nisfi, e nder feccere, al musalaha, bi shuf'ati, waɗugol intervention, hetta, fi nisfi, e nder feccere, al musalaha bihi, waɗidaande négociation nden. Walaw salahahu, anndi ɗon kadi haray ko kafidaaɗo galle ɗen ɓuri marde priorité hettugol feccere nden, di o ɗa waɗidaaɗo sulhu ngesa mban e feccere galle ɗen. Faamike ka? Mi maana si goɗɗo waɗida e goɗɗo sulhu, ko taw ko huunde nde o jeyi personnellement, ma tawi ko ko kafidi e goɗɗo, kono hara kafu ngun no waawo senndaade. Walaw salahahu, so tawi woni kadi le o waɗidi e makko sulhu bi hayawanin, fii mummunte, ala da'wa, e dow ko wullita. Fa wajadahu, o yehi o tawoyi mummunte mu'iban, ko marɗo ayibe. Fa waray kanko waɗidaaɗo sulhu on mukhayyarun, himo suɓina, bayna raddihi, hakkunde jonnutugol mummunte on, aw akhdihi, ma munnagol tun jaɓa mo fanka. Wa hakada, ko wano ni, kullu sulhin, kala sulhuuji ɗin, kana, laatiiɗi, min ghayri jinsin, tawata wonaa ɗi immorde e noone gooto, al mustalahi, sarhinaaɗo, alayhi, e dow muuɗum, fa huwa ɗum, kal bay'i, haray no wa'i wano ngeengu, fi sa'iri ahkamihi, e nder denndaangal ñaawooji muuɗum ɗen. Saniya, ida kana, si laatike, ahadul mutasalihayni, gooto e waɗuduɓe ɓen sulhu, aliman, ko annduɗo, bi kadibi nafsihi, fii fennugol hoore makko, kanko tigi mo anndi ko o wowli kon o fenay. Fa sulhu, haray on négociation ɗon, batilun, ko meere, fii haqqi, e hella haqqe makko on kanko, wa ma akhadahu, kala ko hendi, bi wajhi sulhi, ko heɓiri e hella baŋŋe on sulhu ɗon, ɓay tun mo anndi kanko ko o fiɓi kon ka ɓernde makko, ko o hunnata, o waray ko o hendi ɗon kon haramun alayhi, no harmani mo. Amma non oya, kanko kala ko o hendi hino dagani mo. Salisan, man i'tarafa, kala qirritiiɗo, bi haqqin, haqqe, wamtana'a, o sali, an ada'ihi, e tottugol makko, an ada'ihi, ga e tottugol haqqe on. O reconnaissii haa o gayni kono o jaɓaali jonnude. Illa bi ita'ihi, si wonaa jonnugol makko tun shay'an gokkun ni, ronka jonnutude ko hedditii kon. Lam yahilla lahu dhalik, haray ɗum ɗon dagantaako mo. Kaman i'tarafa, wano on qirritiiɗo bi 1000 dinari, o qirritoo dinaali 1000, alayhi, no fawi mo, wamtana'a, o saloo, an ada'iha, e tottugol ɗum, illa an yuda'a anhu, si si wonaa waɗee itte e gaa e makko, 500, 500 minha, immorde e majji. Amma ida lam yastati, amma ida lam yastarit, amma si tawi ni o sartinaali wada shay'in, waɗugol goɗɗum, ittugol goɗɗum minha e majji. Wa innama al muqarru, annde haray qirritiiɗo lahu no woodani mo, tabarra'a, ko ɗum woni ɗiggingol min nafsi, immorde e wonki makko kin, aw bi shafa'ati, ma ɗum sabu jeejande aakhara goɗɗo goo indahu e junngo makko, fa asqata, ɗum ɗon waawa fokkinde shay'an seeɗa. Jaaza, haray ɗum ɗo hino dagani lil muqirri, wonande qirritiiɗon, akhduhu, jaɓugol ɗum. Wa dhalika, ɗum non, lima sahha, ko sabu ko selli, anna Rasulallah, nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kallama, o yewtuduno ghurama'a Jaabiri, e ñawliiɓe Jaabiri ɓen, liyada'u anhu, fii yo ɓe ittan mo shatra daynihi, feccere ñamaande. Maanaa Nelaaɗo négocier de maɓɓe gooto kala okku feccere. Nelaaɗo ndaarano ndeya feccere yoɓire. Kama anna ibni Abi Hadarin taqada, o ñaawuno Kaaba bun Malik, taqada, o ñawluno Kaaba bun Malik daynahu, ñamaande makko, fil masjidi, ka juulirde. Fartafa'at aswatuhuma, yehi ɗon haa hitooji maɓɓe ɗin tuuwi, a legoy ɓe yeddondiri seeɗa. Hatta sami'aha, haa nani hito maɓɓe Rasulullah Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fi hujaratihi, ka nder chambre makko. Ɓen anndi juulirde nden e chambre Nene Aisha no jokkondiri. Fa kharaja ilayhima, Nelaaɗo yalti tawi ɓe. Thumma nada, refti ɓe ewni ɓe maaki, ya Ka'ab. Fa qala Ka'ab, Ka'ab maaki, labbayka ya Rasulallah. Fa ashara ilayhi, Nelaaɗo sappani mo. An ko ni da'i shatra. Ittan mo feccere min dayniki, immorde ñamaande ma nden. Fa qala, wi, qad fa'altu ya Rasulallah, gomɗii mi huuwi. Fa qala, ɓe maaki, qum fa'tihi, immo awa jonnaa mo an kadi ko hedditii kon. Law salaha sharikahu, si tawi sinno kadi o waɗidi sulhu e kafidiɗɗo makko on fi ha'itin, fi jimbal, woɓɓe wi'a maadi, ala an yaftaha, e dow nde o udditata, nafidatan, fenêtre, aw baban, ma dambugal, fihi, e nder maadi ndi, bi awdin muayyanin, sabu lontingol huunde toɗɗaande, bi maana coggu o jonnay mo huunde kaari, sahha sulhu, haray sulhu on no selli, li annahu, sabu ɗum kal bay'i, no wayi wano ngeyngu. Suratu kitabati sulhi, mbaadi no lettre, no resi e sulhu on winndirtee. Ba'dal basmalata sharifa, ɓaawo bismillahi rahmani rahim tedduɗo on toujours, walhamdulillahi ta'ala, yettugol Allah, wassalatu wassalam ala nabi sallallahu alaihi wasallam, e juulugol e Nelaaɗo. On tigi inna faqad salaha, gomɗii waɗidi négociation, fulanun fulanan, kaari e kaari. Amma idda'ahu, gaayi ko o wullitii kon, min annahu, wonde no kanko, yamliku, o jeyi, wa yastahiqqu, o hanndi, addaral fulaniyata, e galle kaariyankooje ɗen. Yasifa, sifo galle ɗen moƴƴa, o yuhaddidu haa o waɗa keeri majji on fof muɗum, o explique ɗe haa moƴƴa. Allati ɗen, hiya biyadil mudda'a, ɗe woni e junngo wullitaaɗo on, alayhi, e hoore muɗum, fulanin, ɗum woni kaari. Ba'da tanazu'ihima, ɓaawo pooɗondirgol maɓɓe, fi ayni da'awa, e fii huunde wullitaande fii mum nde. Wa atarafa, qirritike, al musalihu, waɗidaaɗo sulhu, al awwal, arano on. Ba'da dalika, ɓaawo ɗum, bima da'ahu, ko wullitii kon e hoore makko, asani, ɗimmo on. Wa saddaqahu alayhi, o goongini mo e hoore mum, at-tasdiqa, goonginande, ash-shar'iyya, shar'iyankoore, bima mablaghahu, kon ko tawata montant mum on no foti, kada, wano ni tel. Min ad-darahima, immorde e dirhamuuji, aw bima huwa kada, ma kala kon ko tawata ko nun ni tel, ma ko galle, ma ko oto, ma ko jardin, ma ko conci. Min al ashiya, immorde e piiji, musalahatin, selluɗi, musalahatan, ko ɗum woni négociation, sulhu, shar'iyatan, sariyayankeejo, radiyan, weltoraaɗo, wattafaqa, ɓe fottani, alayha, e hoore mum, wa tada'aya, ɓe noddindiri, ilayha, faade e hoore mum. Dafa'a, jonni, al masalihu, waɗidaaɗo sulhu on, al awwal, arano on, ila sani, faade e ɗimmo makko on, faade e ɗimmo, jami'a, denndaangal, ma salahu bihi, ko ɓe waɗidi sulhu kon. Wa qabadahu, oya kadi jaɓi ɗum, qabdan, jaɓande, shar'iyyan, shar'inaande. Wa aqarra, qirritike, al musalihu sani, waɗidaaɗo sulhu ɗimmo on, al madkuru, jantaaɗo innde mum on, annahu, wonde koni, la yastahiqqu, haana, ma al masalih, wondude, waccake, ma al masalih, wondude e ko waɗida, wondude e waɗaaɗo sulhu al awwali, arano on, fi hadihi dar, e nder ɗe ɗo galle, al musalihi alayha, waɗade sulhu e hoore mum, haqqan haqqe, wala istihqaqan, wona ko haqinqinantamo ɗe, wala da'awa, wona wullitande, wala talaban, wona ɗaɓɓugol, wala mulkan, wona jeygol, wala shubhata malikin, wona ko nanditata e jeyal hunde, wala manfa'atan, wona nafoore hunde, wala istihqaqa, wona ko wawata mo haqinqinande manfa'atin nafoore, wala shay'an, wona hay e hunde, qalla fanɗi aw kathura ma ɗuuɗi. Wa tasadaqa, ɓe gongodiri, ala dhalika, e dow ɗum ɗo kullihi fop, tasaduqan, gongodirande shar'iyan, shar'iyankore, tamma dhalika, ɗum ɗo wawi timmude bi tariqi kada, e ngol laawol rewrangol ni, ni, e nder ko ɗum woni sa'i ni, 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 e nder tariha ni, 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 ko ɗum woni e nder date. Al maddatu saminatu, windande jeetataɓere nde no yewta en joni, fi ihya'il mawat, wurnutugol ko maayi kon. Ko fanda wurnutugol ko maayi ko, wona wurnutugol e kullu maykum ma ibnu adama mayɗo. Haale ko yawgol sinca burure nde meeɗaka sincede, nde hoɗaka nde. Wa fadlil ma'i, e ndiyam luttuɗam ɗam. Ko fanda ndiyam luttuɗam, wona ko goɗɗo yari luttini kon ka gobule ɗam ɗo na luttuɗam. Ko ndiyam ɗam ka cangol ni nama ni, hara fi tum ɓay ko onon jeyi cangol ngol, ko onon wi'ide no jeyi cangol ngol. Hara so on ƴoogi, on yari, on wuppi, on lootike haa ni ndiyam ɗam no heddi ka cangol no ilande hoore mum. Wona onon asi ko loru, wona onon asi forage. Ko ɗum wiyete ndiyam luttuɗam. Ko loru ndum ma pompi on fiimi ƴoogi haa mi gayni ndiyam ɗam no lutti nder ton. Ɗum ɗo wona luttuɗam. Ɗam ɗon ko soodaɗam. Ɗam ɗo wona luttuɗam. Wal itta'i, e taƴugol, wal hima, e ko wiyete kon hima. Ko wiyete hima ko laamu ngu waɗi kon zone réservé. Alif on no yewta en ihya'ul mawati fi wurnutugol ko maayi kon. Awwalan, ta'rifuhu, andingol en ɗum taho. Ihya'ul mawati, wurnutugol ko maayi kon, huwa ɗum an ya'mada al muslimu, ko nde julɗo on faandoto, ila al ardi, faade e leydi allati ndi, laysat, ndi tawata laataaki, mulkan li ahadin, ko ndi jeyal hay gooto, taw gooto jeyaandi. Fa yu'ammiruha, o yaha o wurnita ndi, bi gharsi shajarin, sabu tutugol leɗɗe, fiha, e nder mayri, aw bina'in, ma mahugol kuuruuji maadiiji e mayri, aw hafrin, ma ɗum asoygol bi'irin ko lorru e mayri, fa takhtassu bihi, o hertora ndi sabu konko o waɗi ɗum, bi maana wona kaari jeyiiɗo, sabu ko kanko soppi, ma o waɗi ɗo, o ɓanti ɗo, jimbal, ma o asi ko lorru, ma waɗi nder ga caale hun e ko nanditata e mum. Wa takunu, hande kadi ɗum ɗon laato ndin ɗon leydi wona mulkan lahu, jeyal makko, ko ɗum woni wurnutugol ɗon o wurniti ɗon. Saniyan ɗi mun ɗum hukmuhu, ñaawore mum nden. Hukmu ihya'il mawat, ñaawore wurnutugol ko maayi, al jawaz, ko dagi ɗum, wal ibahatu, e ko dagi ɗum, ko gootum. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo, man ahya ardan, kala wurnutuɗo leydi mayita tan maayundi, fa hiya lahu, haray ndin ɗon ko kanko jeyndi. Kanko mari droit yeeyugol ɗon goɗɗo e okkugol ɗon goɗɗo e wernugol ɗon goɗɗo. Saniyan, ɗi mun ɗum ahkamuhu, ñaawooje mum ɗe. Awwalan, la tasbutu, tabitata, malkiyatul ardil mawat, jeygol leydi maynundi, liman ahyaha, wonande wurnutuɗo ndi on, wawata sellude ko kanko jeyndi illa bi shartain, so wona sabu shartiji ɗiɗi. Awwaluhuma, arano e majji on, an yu'ammiraha, ko nde wurnitata ndi haqiqatan tigi, tigi, tigi. Wona yagol tun soppa lekku ngotun potto, ma yaha a sagay ko ngotun potto. Ko nde wurnitata ndi tigi, tigi, bi gharsi shajar, sabu tuttugol leɗɗe, aw bina'i dur, ma ɗum mahugol galleli nder ton, aw hafril abari, ma asugol ɓulli, kolonji, dhatil miyahi, marɗi ndiyan, asa ha ndiyan yalta, wona asugol ɗa, tawa sendindirta si ko ngayka kappe o falano, ma si ko ngayka kabine, ma si ko ngayka kolorro. Asa ha ndiyan yalta. Fala yakfi, wawata yonde fi ihya'iha, e wurnutugol leydi, an yazra fiha, fi tunde tawata o remi e nder leydi ndin zar'an remuru. Fi tungo kaari soppunoɗo remi ɗo rowani, ɗum ɗon ala. Aw yada alayha alamatin, ma o yehi o waɗi mandeji ɗon, masalan, yawgol tun ɗon cikka pila kon, winda kon ko min jeyi ɗo. Aw yahtajizaha bi hijazin, e ma ɗum o yaha, ko ɗum woni o heedira nde heedodeji min shawkin immorde bulle, wona ko natata en, bi mana yaha ñasa bulle ɗon fo muɗum taarina. Wa innama yakunu, ande ko laatoto a haɓɓa biha, haray, ko handata e ndin ɗon min gayrihi, ko goɗɗo goo tanamo fakat pet. Bi mana kon ko o waɗi ɗon legoy, haray hollaali himo no wawa mo jeyinde ndi. Bon, saniyan ɗin mun ɗum, an la takuna, ko nde o laatota ko mota, mukhtassatan, ko hertinanɗo, alla takuna, ko ndi laatotaako mukhtasatan, ko ndi hertaninoonde bi ahadin, gooto mina nasi morde yimɓe ɓen. Ɗa yaha tawa nokkuure ko buruure tuululu, ta soppaaka fe, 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 fe. Kono ta ɗon ko goɗɗo jeyi. Masalan, sa yehi jooni ka ɓaahogo amen kaala, ka doŋol amen ɗon, ka doŋi ɗon, a wi'i a fiya ɓayi a taw ɗon ko buruure, a wi'i a jeyay ɗon, ila fammere nokkel kaari, heɓi kimmehi nokkel kaari, heɓi joolol ngol nokkel kaari, heɓi feto ngol nokkel kaari. Mi maana ko keerol leydi amen ndin woni on wowlande ɗo, musiɓɓe julɓe. Fii tun a taw ɗon ko burƴuure, ko kimmeeje, ko fitaare, a wi'i a soppay ɗon, a annday ɗon ko leydi baabiraaɓe Abdullahi Kaala. Wa dalika ɗum li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ko sabu ma ko Nelaaɗo, man a'amara ardan, kala wurnotoɗo leydi tawata laysat li ahadin, nane moƴƴa ma ko Nelaaɗo Allah on, tawata ndi laatananooki hay e gooto. Yo, o wurnitindi noon jooni. Fa huwa ahaqqu biha, haray ko kanko ɓuri hanndude e mayri. Faamike ka? Saniyan, ɗimmun ɗum, ida kanat, si laatike al arda, leydi ndin, qaribatan, ko ɓattindi, min al baladi, e leydi goɗɗo, aw kanat, ma ndi laatike dakhilahu, ko ndi wondi e nder leydi goɗɗo, fala ta'ammaru, ndin ɗo wurnidetaake de, illa bi idnil hakim, so wonaa e junngo duŋayee gouvernement on. Ittuma nde tawno, qad takunu, gomɗii hino laato, minal murafiq, immorde e yurmeende, al ammati, huuɓutunde, e nde tawno, qad takunu, gomɗii ndin hara ko acciraa ɗon, hara ndi laatike won minal murafiqi, ko immorde e yurmeende, al ammati, huuɓutunde, lil muslimina, nande julɓe ɓen. Hara ko honɓe takko ɗon ɓen haalde fotti, wota ɓe soppo ɗon, wota ɓe remu ɗon, fii yo wonu buruure ka kulle buruure ɗen wuura, ɓe yaha ɓe waaña, e ka kulle mummunteeje maɓɓe ɗen kadi yaha ñaamoya ara. No wona ɗum? Si an noon a yehi a wii a wurnitay ɗon, ko aldaa e humputugol ñaawoowo on, ndi haray a ellini. Fa yata'addawna, haray hannde kadi ɓe lorroto e bimtilaakiha, sabu jeyugol ndin ɗon leydi nde goɗɗo jeyata ndi, tawa ɗum lorray ɓe, wa ta'miriha, e wurnitugol ndi. Salis, la yumlakul ma'adin, jeyetaake oogirɗe ɗen kadi, goɗɗo waawataa jeyde oogirɗe bil ihya'i, sabu wurnutugol, sawa'un, no fota. Kana, laatike, milhan, oogirde nden ko lanɗan, bi maana ko lanɗan asoytee ɗon, aw naftan, maa ko ko wiyetee ko nafto, ɗum ɗo kadi ko façon nguurego, aw gayrahuma, maa ko hinaa ɗum, minal ma'adin, immorde oogirɗe, kono ka bauxite asetee, ka diamant asetee, ka kaŋŋe asetee, ka kaalisi asetee, ka aluminium asetee, ɗum ɗon fof waawataa ko dagaade nde goɗɗo jeyata, li ta'alluqi, fii honɗum noon watta goɗɗo waata jeyde fii tun ko kanko adii ɗon, li ta'alluqi, ko sabu yowitagol masalihil muslimina, nafoore julɓe ɓen fop, al ammati, ɓe denndaangal, bihi, e muuɗum. Si gooto petti inni ko kanko jeyata nden oogirde ɗon, asoowo kaŋŋe ɗo wo o sooday ma o yoɓay, haray julɓe hedditiiɓe ɓen ɓittike. Faqad aqta annabiyu sallallahu alaihi wasallam, ko Nelaaɗo Allah on taƴi ma'dina maslahin, oogirde maslaha, fa rawji'a fi dhalika, fa ruji'a, rutta, yiltita fi dhalika e muuɗum. Maana Nelaaɗo yiltiti e muuɗum bonniti, fastaraddahu, ɓe ruttindi mimman a'tahu iyyahu, faade ko ɗum woni on mo ɓe okkunoo ndi, on mo ɓe jonnunoo ndi. Maana jaɓita waɗana julɓe ɓe fof muuɗum. Rabi'an, man zahara lahu, kala mo feeñani ɗum, fii ma ahyahu, e nder ko wurniti ko, minal ardi, immorde e leydi ndin, ma'an, ma'un jaarin, ndiyan ilayɗan, kana, haray ɗan laatike, ahaqqa bihi, hiɗan ɓuri hanndude e muuɗum, min gayrihi, di, ahaqqa bihi, haray himo ɓuri hanndude e ɗan ndiyan ɗon, min gayrihi, di tanaa makko. Fa ya'khudhu, haray o ƴettay, min e majjan, haajatahu, haaju makko on, qabla kulli ahadin, ko adii hay e gooto, bi maana ko tuma o ƴoogi, o yari, o wuppi, o looti, o yarni mummunteeji makko ɗin, ko kanko bi maana ɓuri hanndude e majjan, kanko jogii priorité e majjan, tuma o gayni, wosi goɗɗo hetta. Wa ma fadila, kala ko heddi noon hannde kadi, kan kadi si o gayni, sellataa ka o buloo ka maa ka o yeeya, fa huwa lil muslimin, haray hedditi ɓen ɗan ko julɓe hedditiiɓe ɓe jeyi, kamɓe kadi ɓe yarnay tun noon. E qawli sallallahu alaihi wasallam, annaasu, yimɓe ɓen, shurakaa'u, ko ɓe kafoduɓe de, fi salasatin, e piiji tati. Fil maa'i, ndiyan ɗan, ta noon ko ndiyan luttuɗan ɗan. No yewtirnoɗen noon ka fuɗɗoode dambugal. Wal kalaa'i, e buruure nden, huɗo kon e haako kon, e si on faami, e leɗɗe buruure ɗen. Wan naari, e yiite ngen. Tata noon nge yiite wonaa gaasu goɗɗo, wonaa almeeti goɗɗo, wonaa kuran ko goɗɗo a bonni addi ka suudu mum, yiite ngen ka buruure ɗum ɗo fof muɗum ko kafu. Men daasi faamike. Tanbihatun, findinande no ɗo. E harimul bi'ri, e harmugol ko lorru minal ardi immorde e leydi, ida kanat, so tawi woni ndu laatike qadimatan ko neeɓundu, wa innama istajadda, Kono annde hara ko heyɗintini hafra haa asgol, innama stajadda, hara ko woni tun o heyɗintin hafra haa asgol ngol fakat pet, 50 dira'an, sogole 50. Wa in ansha'a, so tawi woni noon ko kanko sinki hafra haa asgol ngol, fa harimuha, haray hurum mayru on, harimu on ɗo to wonaa harmugol, ko hurum nani, ko hollata hurum. Feƴƴen laawirde ka ade, ko mi yiltoto on tun fii nden harfere wootere ɗo. Fa harimuha, haray hurum ndun ɗon on, minal ardi, ko immorde e leydi, allati ndin, hawlaha, wondi ndin takko ɗon fof muɗum, 25 dira'an, haray ko sogone, ko ɗum woni 25. Yiltoɗen dow le. Ɓe inni harimul bi'ri hurum, kolorru, bi maana hima mayru on, minal ardi, immorde e leydi ndin, ko ni. Bi maana distance, si goɗɗo asi kolorru, distance ko o jeyata kon, sabu kolorru ndu asi ndu. Ɓe inni ida kanat, si kolorru ndun asi laatike qadimatan, ko neeɓundu, ndu neeɓiiɗo moƴƴa. Wa innama stajadda, ko woni tun ko kanko ari heyɗintini hafra haa asgol ndu ngol fakat pet, na kanko sinki ndu, ko woni o ari o heyɗintini. Haray hurum mayru on 50 dira'an, ko sogone 50, nano e ñaamo, haray ɗum ɗon ko kanko jeyi. Wa in ansha'a, so tawi noon ko kanko ari sinki hafra asgol ndu ngol, fa harimuha, haray hurum mayru on minal ardi, immorde ka leydi, allati ndin, hawlaha, wondi takko ɗon, 25 dira'an, ko ɗum woni ko sogone 25. Fa yamliku, haray jeyay, sahibul bi'ri, jon kolorru ndun, hadihil misahata, o ɗo terrain, o ɗo distance, hawla bi'ri, takko kolorru makko ndun. Id, tuma nde tawno, amila bi dhalika, ko ni golliri ba'du salaf, yoga e feƴƴuɓe ɓen. Wali ma ruwiya, e sabu ko filla, harimul bi'ri, hurum kolorru, maddu rasha'iha, wo ko embere luggeendi mayru on. Embere luggeendi mayru on. So tawi asi meeter 10, haray ko meeter 10 kadi jeyata ga nano e ñaamo, funnaange e hirnaange. Faamike? Harimu shajarati. Naam, hurum leɗɗe. Awin nakhlati, ma ɗum tamaro. Qadru imtadi awsaniha. Ɗon kadi ko embere fontande calɗi ɗin. Aw jaridiha, ma ɗum ɗaɗi ɗin. Maana sa tuti ɗo mangohi, ma tamarohi, ma leɗɗe foore, embere ka calɗi ɗin fonti ɗon, ma embere ɗaɗi ɗin ka nder leydi haa kadi hatti layde ɗon, haray ko ɗum ɗon on tigi jeyi. Fa man malaka, kala jeyɗo shajaratan, leggal, fi ardin, e leydi, mawatin, mayndi, lahu, hara hino woodani mo, ma hawlaha, ko woni kon takko leggal ngal, minal ardi, immorde e leydi nde, bi qadri tuli ghusniha, embere juuteendi calɗi maggal on, wa jaridatiha, e ɗaɗi maggal on. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nelaaɗo, harimun nakhlati, hurum tamarooje ɗe, maddu jaridiha, ko jundi calɗi muɗum. Calɗi ko faandaa ɗo kon, wonaa wasi ko calɗi ɗin yaaji kon waɗi fitaare ko embere ley leggal ngal no. Calɗi ɗin noone no ɗi juutiri, ɗi yawri ka kammu, ɓe maana haray ko ko meetete ila ka bindere haa ka calɗi ɗin hatti ɗon dow. Si ɗum foti meeter 30, jundi mangoy kin ma jundi tamarohi kin, haray ko ɗum kadi meetete ila ka bindere tamarohi kin, meetire noon ka leydi nano, ñaamo, funnaange, hirnaange, haray ko ɗum ɗon on tigi jeyi. Faamike ka? Harimu daari, hurum galle mo darni galle, ma yattasi'u, kala ko yaaji kon hawlaha e takko galle ɗen, li tarhi kinasatin, fii bugande yaajeende, no wona fii bugande coociiru, kono ko wowleten ko fii diina Islaamu kan, li tarhi kinasatin, fii embere distance yaajuɗo, ko noon firirten, alaa no firiren noon ɓuri noon. Aw inakhati iblin, ma garande ngelooɗi, bi maana dingira ngelooɗi legoy. Aw tahdiri sayyaratin, ma ɗum garande oto, ka on tigi embere distance ka on tigi wawata garde oto mum on naata. Fa man bana daran, kala mahuɗo galle, bi ardin, e leydi, mawatin, maynondi, kana lahu, haray laatanto mo, ma hawlaha, kon kon takko galle ɗen, mimma yusamma, embere kon ko wiyete marfi gallaha, tande galle ɗen, urfan ka gandal, embere ko annduɗen kon, ka aada meɗen hino embe, hino waawa wonde tande. Kala embere ko waawata wonde tande ɗum ɗon kon, haray ɗum ɗon ko kanko jeyi. Faamike ka? Haray en waɗay ɗo pause. Ko ɗum woni e Tayyibu e o ɗo darsu, yiltitanoɗen darsu goo kadi fii yo en waaw rewtaade wota en juutin panndi. Wallahu a'ala wa a'lam.